kuntirmi biyeteɗo Algasum Mbaye omo jogorno arde o noddi ceerno mabɓe joom suudu mum mawɗo mabɓe ina sanki ɗum haɗimo arde sen kaljini mbaɗneɓe duwa o wimi jarani kada ƴaŋa koko min jinno ɗum waɗa saabu minen hande gueɗal amen hebta hayre ko mbawimi jeeyi kono dewol amen ƴetti talɓe ina jinno arde mi yetti Allah e nelaɗo mum noon mi yetti on e yiɗɗo kadi e kanko o wi maw jokkodire men haa ɗo o wiyete ko Algasum Mbaye o haalni kam hen ko heewi so ari no wino maw haal hen kono noon Allah jarama on jarama ɗum woni ko jejjinnoon on jarama en beltima e El Hadji Moussa Mbaye ko wiide tan ñalawma oɗo no tubako waɗata ni mi wiyata ni c'est une journée riche en ressources humaines yimɓe yottaɓe diwan o foof nanɗo no wini kadi administration nanɗo eyi caggal konngudi makko mbaɗa fayida en dokkat neni men Rouyeta Sada Mbaye gardiɗo délégation Dakar et Thiès en dokkatmo konngol